Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Yurminiima to jawdi, yurminiima to niwre, saka noone aade. Ɗaldeɗaa ko ceɓɗeejo, pamaro hakkille, ɓernde mum nana weeɓo. Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Jinngel maɓɓe nguurta fof, ngannde ko baye ɓuure, ana sinndima mette. Jinnaɗo woppi on diwaani. Koko. Entrez. Ehe. Ko ko debbo jontaade. Ayyo. E fam. Kadi ruyi. No mbaɗɗa? Ça va? Bisimilla mon. Jam seni. Mbaɗɗe? Yettere Allah. Alhamdulillah. Wallahi jam. Jam woni mon? Machallah. Alhamdulillah. Jam tan ni. Ruyi. Awa fam koyde yiɗam de. Ete ko miɗo woni ma yiide. An ɗo tan aɗa noosa. Joni ka woppude. Aɗa leli a toppiri Baba Galle. Eyi, a toppiri Baba Galle ɓuri surtout. Nder ɗo waɗi kam. Suhaaɓe joni sa toppiri hay joom galle ma tan ko kamɓe toppitto. Keftat de. Ɗum noon gandi. Onon, sirani kadi ko ko hande yalla arti. Onon jingara tawi moƴƴi. Ɓinngel ko gawmoɗo heftude. Waɗi waɗi gandi tan wiyete ka dewi ka liggi. Wallahi ko. E won ko jooɗi galle ko ɗum tawi. E faamoy. E naam kadi. Ceerno Abou waɗi? Omo selli wallahi. Omo selli. Selli omo e jam. Ɗum no waɗde nguleyki. Min ɗo hande wayno wulde de nguleyki mo. De, nde ko jaltude? Non, yalta mon nder sah. Ah, mon ɗo. Fam no ɗo ara jewton seeɗa. Eh. Ah, jontaano. Baba Galle. Ceerno de haala. O. Arno. La, ndeysaan. Baba Galle woni koye ɓuuɓol. Jam. Baba Galle kañum. Min anndi ko wona ara. Ah, wona ara. Eh, ndeysaan, en tampini mo noon, jooni no wuli. Ala wondi Baba Galle kañum yaltata ko nder tan jiiɗa ɗo ko. Yo ar min jam, min jarno. Ndeysaan. Yo, nden e far kam. En far kam selli. O semori no feewi. Mona jam. Alhamdulillah. Ko muɗum de. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ehe, no mbaɗɗon? Caam, caam. Oɗon celli? Caam. Mbaɗɗon tampere? A selli? Tan ara? Alhamdulillah. Ii, no mbaɗɗon e alhaali? Caam. No kuttu kuttoy? Wallahi mawɗum. Jam tan woni toon? Yettere Allah, caam. Onon fof oɗon celli? Mawɗum kay. Machallah. Ii, no mbaɗɗa e nguleyki? Mawɗum, mawɗum no wondaade. Eh, wallahi no wondaade. Eh, an kadi ɗum jambitte. Wallahi ɗum tan. Mo jiiɗa fof no mbaɗɗa e nguleyki. Wallahi no woodi. Eh, nde tawno ko ari fof ko yimɓe ngonata koye sippirde mum. Wallahi. So yii jooni toɓooli ɗi ngari, no mbaɗɗon toɓo. Mbaɗɗon toɓo. Hanki to toɓiide, wo hokkiide, moƴƴi Allah. Wallahi. So jaagol ari kadi ko noon, ko wallahi noon ko jaagol. Wallahi ko goonga. Aduna ko noon tan. Aduna ko noon. Par ce que enen alaa ko mbaawa kattanɗen haydara. En kattanaani nguleyki, en kattanaani toɓo, wallahi, en kattanaani jaagol. Aɗa anndi aduna kadi ko noon yaarata dal. Wallahi. Kono yo Allah won ballo tan. Amin, amin. Ki wuli kono muñan tan. Ayi, ko ɗum kadi woni. Ngannden hay gooto addaani. Wallahi. So wonaa Allah. Wallahi. Poɗɗon joomiraaɗo tan de wawi waɗde. Juuma borom. Ii, ko ɗum haaldi, ɗum haaldi ɗum ɓe mbiyata alaa baɗo, alaa baɗo ŋaɓdaade wow. Hay gooto. Hay gooto. Kadi kala ko neɗɗo anndi, ɗum ɗo woni koye junngo Allah. Wallahi. Ɗum ɗo koye Allah ummi, walla koye Allah fayi, yo ko tabbin hoore ma. Wallahi no woodi. Dañal, ganndal, arsugu, fof de ko ma cawbina kono ko junngo Allah woni. No woodi. Ɓesngu ko junngo Allah woni. Wallahi. Kono fof de en jogii sababu. Kono wona a sababu ne, wonɓe ngannduɗaa hoore ma ndesi ɗo kiwi dañ wona. Wallahi no woodi. Est-ce que kono en mbaɗa ko ɓe dañɓe ɓe, ɓiɓɓe ɓe mbaɗa ko a mbaɗa ɗum? Kono mi doy kiwi mi dañ. Wallahi. Eyi, ko noon tan. Ko noon tan. Ko junngo Allah woni. Allah ko moƴƴi. Eh, deɗam. Ah, no mbaɗɗon noon? So koyngal lelaani noon, o hunuko leela. Ndeysaan, goonga. Haali ɗo haala sababu. Ko saɗi waɗi, sabu nak waɗi sababu. Kadi min e yiyannam, neɗɗo rewata, ngabbata e lekki heɓa neɗɗo. Neɗɗo ngabbata koye dow neɗɗo heɓa neɗɗo. Goonga. Wadde, hannde caggal Allah, Min njaarno ma no feewi. E sababu hannde neenam heɓtude haqqille muɗum haa waawa heɓtinde min mo jibin. Kadi mbiɗa jaarno oɗo goggo am. Hanki amin muusino. Kono hannde amin mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. Kala ko muusi heen, o moni. Taw to sakkitiiɗo o yiilino mo liggey ngam yaltinde mo e caɗeele ɗe min ngoni. Kono oɗo, miɗo yetta Allah kadi, miɗo yetta Kadija. Caggal Allah e nelaaɗo muɗum, caggal makko. Wadde yo Allah juutnu mo ɗo henna. Amin. Juumre noon alaa mo juumata. Min keɓiino luurdude. Kono hannde Allah newni fof. Eey. Ceerno, Allah jaaraama, a jaaraama. Enen ndenndi. Min kam mi artata ni e ko haali ko, nde won noon o gayni fof. Kadi aduna kala njiiɗa wadduɓe ngondu. So tawii yimɓe ngondaani mbaddata. Ɗum ɗoon kadi ko wiyetee ko, ko hakkille cuwaawu tan. Min ɗum mi nanngaani ɗum ko hay dara. Yimɓe wonduɓe fof mbaddat. Hannde o kay, koyɗe amen ɗo ko yettude, yettaade ma, jaarnaade ma. Nde won noon, alaa to dogaaka, alaa to yahaaka, kono huunde fof ene waɗi jeyɗo woni o. Huunde fof ne waɗi joomum. Aɗa anndi o waawaa, o waawaa, a hawraani e baawɗo tan, walla a hawraani e ceerno ma. Neɗɗo ñaagoto. So a ñowii, yo won rafi celloowo. Kadi yo ñowe hakkunde balɗe ma. Wallaahi. Kawra kadi e ceerno ma. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah hannde noon o hawra e ceerno makko. Kala ko njiɗɗa noon ko sababu. Ngati min ɓooyi yaade, kono ko sababu faama oɗo. Min mi anndaa ɗum ɗo ni, o galle hannde woni ko saltidi ni. Ɓee ɗo pinata naata e mum. Yummiraaɗo fittata, yamirta sukaaɓe yo pittu. Ɗum ɗo c'est dégueulasse. Eɗo yimɓe Allah tawno seeɗa. Min jooni so ɓe ngarti ɗo kam fof maɓe kinɗo e pittugol. Salamu aleykum. Kadi ko ma laaɓa, maaleykum salam. Ceerno. No mbaɗɗa? No mbaɗɗa e tampere? No mbaɗɗa e tampere? Wiyama aɗa hetti ga. Mawɗum e goonga kay wallahi. Jaafoɗa ngadda seeɗa. A selli kam? Ko mawɗum alhamdulillah. Ɓesnguji? Jam daga e taarikalla. Alhamdulillah. Ko mawɗum ni. Machallah. Eyi, no Wule Yero waɗi? Omo selli mo e jam. Tooro, yummaade ko moƴƴo. Ko noon. No mbaɗɗa e tampere? Mawɗum ni. Aɗa selli? Machallah. Ko mawɗum alhamdulillah. Jam woni? Jam tan ni ko mawɗum. Mawɗum, mawɗum. Bisimilla. Oɗon nguleeki? Ko mawɗum no woni. Ko ga kiɗɗa ɗa jaɓɓo heen. Wallahi, yaade jiɗmi jaɓɓaade henndu kono ga ne wuli. No wuli. Sa naati to climat to ko problème. Ko woni. Sa yalti bool kadi ko problème. Moƴƴaani, moƴƴaani ɓalli ɗi. Wallahi, wallahi. Boongal, boongal ni ɓuri seɓorde. Wallahi, wallahi. Bool ngal henndu fof e wulde ɓuri seɓorde. Wallahi, wallahi. Wallahi. No wuli noon. Bisimilla. Mba. Bisimilla. Mba. E, ko jam? Yo, yen jooɗoro. Koyɗe jam. Yen jooɗoro. Aɗa anndi ko sukaaɓe njiyata, sukaaɓe njahata, njiidira, njiɗondira. Ko miñam biyeteeɗo Baylel o, ko kañum nelimi gaay. O wii kam won mo suka debbo gooto, mo yii, en naati haqqille makko, omo yiɗi ɗum, omo yiɗi ɗum dewgal. Mbimomi noon min kam oto, min kam kono mo woni, kono ko hannde ko min woni jinnaaɗo makko. Mbiyam noon mi yiɗaa yaade e geɗe kecce. Njiɗmi ko kala komo umminami, surtout yaade mboɗo haaldoya e jinnaaɓe, yaata ko huunde sellunde e makko. O holli mi noon ko huunde sellunde, ko huunde hakkille e makko, o wi omo yiɗi suka debbo o. Mbiyam mbele suka debbo o ne yiɗma? O wi suka debbo o ne yiɗi mo. Mbimomi holto jeyaa? O wi kam ko ɗo. Mbimi ɗum kay, ko waaji ɓe mbiyata ko koddam fe kotamam. Sabu kadi ko musidɗam. Mami yaa mi yettomo. Ko ɗee ɗon koyɗe addimi ɗo. Ko koyɗe jam. Ñaagaade ko wiyatno nokkude jeynge. Ko ɗum addi min. Ko jam tigi, ko jam tigi, ɗum ko jam tawi jam. Wiñimi tan e geɗe sukaaɓe ɓe, ko ƴamme ɗe jooni no mbayata ni. Parce que won garnoɗo ɗo, min kaaldi haa mbi mi nelana jinnaaɓe ma, mi nela ga jinnaaɓe ma, enen mbayru mi yiide. Donc ko huunde nde ngannduɗaa hoore maaɗa fotaani wonde. Ƴame nen heen tan ɗum wonaa ƴame. Min njiɗmi ko ƴamal wore. Njiɗmi ko jiɗɗo. Taw ko jiɗɗo resde. Debbo jontuɗo wiyetaake padne, resanamo ɗon. Debbo jontuɗo, so a yiɗi, a heñat kumana, kurtina. Wallahi. Ɗum ɓuri laaɓde. Wallahi. So tawi eɗen laaɓi, omo yiɗi, kanko miño o. Alaa saɗeede, ko en ndenndi koye men. Wallahi. Mami yewti ɓiyam o, kono caggal mbiɗa o wi ɓe kaaldi. On On bannge alaa problème. Heddii ko garal mooɗon. Ko kaalɗaa ko goonga. Dewle hannde sukaaɓe walla ƴame mumen kam, woni tan ko no ƴame mbeddi ni. Ƴame mi ronku faamde ɗum. Minen noon, ko kanko Bayli kam, omo pari, hamin pari. Aha, omo hebli no haaniri. To min ngonɗo, hamin pari. Ten ɗo miin e ma ɗo ngonɗen ɗo, ko miin e ma taƴata ñalngu. Ɗo fewniti ma fof, nde fewniti ma fof, mi fawata heen ñalawma gooto. So yonti, ko min arooɓe ka jiyowo min, nde tawnoo on pari, ɗum ɗon kam ko bannge heedi. Affaire dewgal makko ɗum ɗo, ko bannge ko o jooɗii bannge. Heddi tan ko min ngara min kaalda e ma, so a hokki, a yamiri, a jaggi ñalngu, a totti ñalngu, e ngun ñalngu min ƴeewata ɗum. So Allahu Laamɗo jaɓi. Haa ɓuuɓa kam ne waɗani geyi keyɗuɗi. Wallahi. Ɓiɗɗo debbo ko jiiba. Goonga. So a dañii mo ne dasan ma ne yaltina galle ma, wallu ɗum yo yaltu, so wonaa ɗum ɓuuta ɗoon, fisa ɗoon, bonna galle ma. A faami mbirmami? Aljuma, ngaron so tawi oɗon keɓli dewgal mumen. Wallahi. Ƴeewen kadi won ñalawma mo ngannduɗaa hoore ma oɗon nawa debbo mooɗon. Ewa, mi weltiima. Kadi mbiɗa ɗaminno ɗum. Inchallah, aljuma o, mamin ngar. Hay sinno aljuma o woni, on fewnti on ni, ko kanko hoore makko wawi ɓurtaade ñande aljuma, nde so Allah jaɓi. So tawi fewnti on. Wallahi. Minen kadi ɗum min ngummi ɗo ko min parɓe. Saɗeende alaa. So Allah jaɓi, so mi yettiima, mami haalira mo honda ni. No kaalirɗa ni, mi tawi ɗo kellifaaɗo kadi haali haala kellifaaɗo, ko ni kellifaaɗo wawi waɗata e nder galle muɗum. D'accord. Allah jaaraama noon, a jaaraama. D'accord. Mi weltiima. Donc, aljuma o, so min pini, min pinira yange. So Allah jaɓi. Sen njuuli takkusaan kumen. Gasi. So futuro woni on gurtoyo. Iyo. Wasa juutneede. Voilà, wasa juutneede. A jaaraama. Parce que moƴƴere, juulɗo so tawi eɓɓi moƴƴere tan yo rew heen waɗa. Gasi. So wonaa ɗum seyɗaane ne heewi doole. Wallahi. Jaaraama. A jaaraama. Merci beaucoup. Mi salminii ɓe, mi salminii ɓe so ɓe ngarii. Iyo, maɓe nan, maɓe nan. A jaaraama. Maɓe nan, maɓe nan. Salminii galle. Jaaraama. Jaaraama. Kono noon tigi, ɗum ko yettere Allah, ko yettere Allah. Wuurde haa kawra e ɓiye nganndanɗaa hoore maaɗa ene ñaage aɗa rokka. Ko yettude Allah no feewi. Parce que heewi ngannduɗaa hoore maaɗa jibinɗo mo yeeƴaaki, anndaa ni hay ko dañi. Ko alhamdulillahi rabbil alamina. Ko ɗum waɗi haa hannde Allah addi jam. Nde o ari o yetti o yii Faati no wayi. O wi min mbaɗ feere min njettuma. Kono min nimsaani. Haa nini min mbaɗin ɗum ko ɓooyi taw yettaaki ɗo. Kono ko wiyetee ko neɗɗo e peeje mum, Allah e hoddiruuji mum. Kadi kala ko yonti weeɓan ko sahaa o ko hannde yonti, yo Faati hettu hakkille mum. Pour yiɗde anndinde ma e raɓɓikinaaji. Machallah, ko ngaccunoɗaa e ko mbinoɗaa ma won ko, paama ɗum ɗon woni. Faati hetti hakkille mum, alhamdulillahi rabbil alamin. Machallah. Kadi no mbirunoɗaa ni tigi, ko noon waɗi. Ngati min nde ko fini, nde hucciti am tan wiya ko mo heewi. Ndeysaan. Wallahi, te min wallahi ko noon mbinoɗaa. Wallahi mbinoɗaa ko so fini ma o finde heewi. Alhamdulillahi noon. Yettere Allah. Kadi yo Allah ɗalde baawɗe ma e kattanɗe ma. Amin, amin. Yo juut kadi ɓooya. Amin, amin. Yo Allah hokku min kadi yiide mo ko juuti. Amin, ya Nde won noon aan, gonal maaɗa no weli nafoore. Nde won noon kadi ko sabi Allah mbaɗirɗaa. Heewi biiɗo, yoɓam 100, yoɓam million, yoɓam taw sellinaani. Ko nde won noon ngadduɗaa heen ko sabi Allah. A daraaki fadde mbuuɗu, a daraaki fadde tanka. Kadi a ardaani amen kadi ko ma mbaɗa ɗum, ko ma mbaɗa ɗum. Ngadduɗaa heen tan ko yiilaade moƴƴere Allah nde, wadde Allah towtima e ɗum. Yo Allah yoɓ moƴƴere tan. Alhamdulillah. E wonaa sibri no moƴƴi kam. Wallahi o sibri no feewi. E wonaa sibri tigi wiyetee ko sibri. Wallahi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ko yettere Allah. Kadi, ɗum fof wonaa pour question ko ba Abou walla ɗum ɗo ko fodde mo o waɗi. Wallahi fodde mo. Ndax hannde so waɗi, ko min o waɗani waɗan ko Rugi. Goonga. Ndax min e Rugi ɓoydi, minen pijji. Seerni minen e Rugi tan ko dewgal. Te minen mboɗo ñaagi Allah to Allah suuri ham ɗo. Yo Allah hokkum kan kon to waade. Ya barke Seex. Ɗum tan ñaagi momi Allah. O dañat jooni ni. Wallahi Allah. O dañat jooni. Wallahi, wonde kay mi heɓat so Allah jaɓi. Jooni, jooni, inchallah. Min njaha tan ɓoyɗan kadi. Wallahi. Aduna ko jiiɗa ko welaani. Ko seeɗa weli heen. Kadi ko seeɗa belɗo heen o kadi o woppirtaake noon ko mo o welni ndu o wela. Kala ko jiiɗa, kullu shay'in lahu sababun. Kala ko jiiɗa ko sababu. Ay, jotondiral men haa mbaɗmi heen ko paami, ko nganndumi, ko cikkumi, so mi waɗi ɗum, mo ummo daro, ko sababu ndu oɗo. Naatde aljanna ko sababu, dañde jawdi ko sababu, no mbimami jooni, dañde ɓesngu, huunde fof ko jiiɗa ko kullu shay'in lahu sababun. Kala ko alaa mo, so a felliti, a ñaagiima Allah hokkaani ma tan, tawata ka ñaagaaki mo no poɗɗa ñaagoraade mo ni. Kono so a ñaagoriima Allah no poɗɗa ñaagoraade Allah ni, Allah rokku ma. Allah wonaa borooɗo, Allah ko moƴƴo, Allah ko dokkoowo. Eɗen ñaago Allah noon, ko fuɗɗi feeña ko yo Allah ɓeydu cellal ngal, ɓeyda hakkille o, ɓeyda duuɓi ɗi, ɓeyda nguurndam haa juuta, ɓeyda kadi cellal fof yo Allah ɓeydu. Kadi inchallah Mawlana ma Allah ɓeydu. Nde tawnoo neɗɗo so a waɗaani hay dara, Allah waɗataa ma hay dara. Heddi mi gila nde ngarmi nde wiimi ɗum ɗo, ko geɗe waajiɓe. Waajiɓe ngonnoo heen. Waajiɓe noon kañum en so tawii ngoni heen, ne jogii système no ngardata maɓɓe, kaɓa e maɓɓe, ɓe njalta, te ɓe ngonta artude. Ene jogii système aji noon, so a arii, so a reenaaki, ndokkaa ɓe doole. So a reenaaki pour ɓe njalta ko problème. Ko heewi nan ɗo, wulla ɗo jooni luuka. Goɗɗo ara tawa anndaa no waɗata feere ɓe njalta. Ronka haa yoola. Goɗɗo ara kadi ceerno goɗɗo walla goɗɗo ara ronka, goɗɗo ara ronka. Haa joomum maayi ɗon, haa ni wiya haa ngaama walla woppi comci walla nangam nangam. Ko ronku anndude laawol ɗo ñoƴƴata tan. Bouton o fetta, ko ronku anndude. Eyi, ko noon tan aduna yo, aduna ko noon tan, yo Allah won ballo. Yo Allah yoɓ. Yo Allah won ballo. A jaaraama, ceerno. Yo tiino noon. Ayi, yaade naange e hoore, e yaade futuro, ɗum ko mum fof yo reen ɗum. Surtout noon e biyaaɗo sellaani. Ayi, celluɗo, ay, weeɓaani, kono kala mo ngannduɗaa won ko woni e hoore ma, hay so ko rafi tokosel, tiinno reento yaade naange e hoore, reento yaade futuro, reento kadi yaade naange e hoore aan gooto. So saɗa yaha naange hoore, so muusi par la force, par njaha, tiinno ngoni e ɗiɗo walla tato. So ngoni tato kadi ɓuri. Kono aan gooto tan juɓɓol ma naange e hoore, ngummoɗaa ɗo tan mbiyaa aɗa yaha Bal Maccal. Subhanallah, a waawaa pour njettuɗaa hawraani e waajiɓe. Weeɓante waajiɓe on sahaa ɓe njittan ko gooto. Ɓe njittan ko futuro, ɓe njittan ko naange e hoore. Yimɓe noon ndonki faamde ɗum. Allah jaaraama, a jaaraama. So Allah jaɓi Rougui, haa ɗo e janngo tan. So Allah jaɓi. Mami waddu ma e Faati. Wallahi. So a ari ma won ko tottuma. Seydi Thiam. Allahu Laamɗo jaɓi. Fof moƴƴat. Min janngo ma. Wallahi, a jaaraama Thiam. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Inchallah. Inchallah. Allah jaɓi, jaaraama. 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 Yo Allah yoɓ. Yo Allah newnu. Thiam. Ah, min waɗi ɗum mimo normal. Alhamdulillah. Ummi. Allah ummi o normal. E yanta kalɗo en ko. Caakaan no woodi, kono ko wonaa caakaan no woodi. Ɗo mbayron Maam Caam Demba. Goonga no woodi, fenaande no woodi. Wallahi Allah. Goonga no woodi, fenaande no woodi. Ɗon de mbayron Maam Caam Demba. Eey. Tan mi yahde mi ara. Eey, moƴƴi. Eey, noon tan, yo Allah faabo en. Woto woy ngoynami, sabu nene wuurani.